Ceerno wi, "Law labasa sakharal asamma ba'du ma yalqahu qalbi fadda aslata safa. Iza nawal ghusnu radibu fa'laman anna qusarahu nafadun wa tawa. Sajitu la bal ajradatni ghussatun anuduha aqtulu li min as-saja." Tigi. Nani? O wi, "Law labasa," sinno ne ɓornotono. As-sakhara, hayre, al asamma, hayre ɓorwunde, hayre faɗunde. Sinno e hayre nde ene fawerno e dow muɗum. Ba'du, yoga e caɗele ma, yalqahu qalbi. Famide ko ɓerdam nde hawrata ko. Nden hayre nde fadda ma helanno. Asalata kelgol as-safa kaaƴe. Sinno caɗele ɗe o dañata ɗe, basal ngal o jogotongal, e musibbaji janoji e makko ɗi. Sinno ɗum ɗon ene faweteno e dow hayre, hayre nde helata wawa ɗum jogade, wawa ɗum rondade. Nani? Ɗum noon o wi neɗɗo gila e cagatagal muɗum ha a yi wayi no wayni. Isa zawal husnu, so tawi a yi catal, ar-radibu catal kecciɗinongal. Nani dey, isa zawa, so tawi a yi saaɗi wi ene yoora. Al husnu catal ar-radibu kecciɗinongal. Fa'laman ya andu, andude ngal ɗo catal ɓaade ngal fuɗɗima naslade. Anna qusarahu battane maggal, nafadun ko hubde, wa tawa e halkade. Nani? Gila ɗo jomum wonno sagara. A yi hankadi dañi duuɓi 50. A yi dañi 60. A yi hankadi ne fuɗɗima naywu. E battanɗe ko yaadata. Tun tan fayata. Ah, nani? Yo, o wi sajitu mi sunima. La bal ajaradat ni. Ɗaccu kay ɓuri ganduɗa ha joni ɗeɗɗudemi. Ghussatun ko ɗeɗɗere mayde. Anudu ha palagol ɗeɗɗere mayde so tawi ari. Anudu ha palagol muɗum agatalu li ɓuri warde. Mina saja e sunade. Nani? In yahmi an aynil buka tajalludi, fal qalbu mawqufun ala sublil buka. Law kanatil ahlamu najatni bima alqahu yaqzana asmani rada. O wi, faami in yahmi, so tawi mi haɗi an ayni giram nde albuka bojji, tajalludi sabu tidde mi nguru, fal qalbu ɓerdam nde kam mawqufun koko dari, ala subuli e laabi albuka bojji. Law kanatil ahlam, sinno koyɗi ɗi najatni ene gundodirtuno e yam, bima alqahu yaqzana, ko yiyata e caɗele subaka e ha kikiɗe ko, caɗele ɗe o heɓata ɗe, caɗele ɗe o waɗate ɗe, sinno omo yiyanno ɗum e nder koyɗi, la asmani ma halkannomi arrada halkare. Nani? E manzilatun ma khiltuha yarda biha li nafsihi zu arabin wala hija. Saymu sahabin khullabin bariquhu wa mawqifun bayna irtija'in wa muna. Fi kulli yawmin manzilun mustawbilun yastaffu ma'u muhjati aw mujtawa. O wi manzilatun ko jipporgal. Ngal ganduɗa, e ma khiltuha mi jippa, mi sikkani ngal ɗo jipporgal. Famide yarda biha ene wele ɗum. Famide li nafsi e hoore muɗum zu arabin. Hay joom haqqille, mi sikkani sene jaɓa hokkede martaba mbaɗo ni hen. Nani? Wala hija, faami joom haaju, wala hija wona joom haqqille. Arabi ko haaju. E, zu arabin joom haaju, wala hija wona joom haqqille. Nani? En ñande fof ɓe mbimo holko waɗi, o wi saymu sahabin. Min ñande fof mi soynoto rulde, faamide rulde nde ndeke hulla binne jamfo, bariquhu maje muɗum. Nani? E kanko mbino ko almudo o sanɗa tan wonno. Saaha noon o aadondirtino neɗɗo tan janngo mami addana 10,000. O yaha o ɗamino, tan kadi joomum wasa arde. A, o janngina almudo ha heddo seeɗa reena, walla ha heddo seeɗa ɓaara. Tan kadi almudo fino subaka tan bamum aran ɗum walla dogoya. Ɗum woni ko yiɗi, ɓandu ko hande, guireɗo yiɗi hande. Ɗum woni manzilatul jipporgal, ma khiltu ha mi jikkani yarda biha ne wele ɗum, bi nafsi o hoore muɗum zu arabin joom haaju wala hija wa joom wona joom haqqille. O wi saymun ko soynade sahabin rulde, hulla bin jamforonde bariquhu maje muɗum. Wa mawqifun e darol gal, bayna irtija'in hakkude jortade wo muna e hebde yele. Omo jortima o heɓ ɗum ɗo tan, tan kadi ha hayta arde. Fi kulli yawmin kala ñalawma. Manzilun jipporgal mustawbilun kiitagal. Faami mbayro omo jooɗi ha almudo makko adde ɗo kadi wiye haɓe neɗɗo. Tan kadi o ummo kadi o yaha o waɗoya e faami ha joni masala ha. Yastaffu ene siiɓo, ma andiyam muhjati ngeeƴu fittandu am, aw mujtawa walla hunde nde gañño. O wi ma khiltu anna dahara yusnini ala, darra ala yarda biha adabul kuda. Urammiqul aysa ala bardin fa in rumtu irtisafan rumtu sa'bal muntasa. O wi ma khiltu mi jikkaani, anna dahra aduna yusnini ene ruttami, ala darra e caɗeele. Caɗeele ɗi ngondunoomi gila e baydayaagal haa e sanɗayaagal haa e janngude haa ɓaara haa gasna. Haa faami ɗeen ɗon geɗe fof no mbaawnomi tampude heen ni. Cikkan noon so woni ceerno mi jooɗiima kay kam caɗeele ngarata heen. Kono mi jooɗo kadi aduna kadi ɓeydo wasnude mi. E ɗeeɗo caɗeele. La yarda biha welataake ɗum. Dabbul kuda hay gundooje kaaƴe. Hay gundooje kaaƴe njiɗa ɗum ɗo. Nani? E ɓe mbii mo jooni noon aan mbeta watta masala e nguurndam ma. O wi urammiqu kay, mboɗo moƴƴitina kay al aysa nguura, ala bardin. Hay sinno ko 10,000 o dañi, omo waawi wondude heen lewru. Ñande fof omo ñaama 50, ñande fof omo ñaama bujjo, o wadda heen. O ƴeewa tan ma ko saɓɓude seeɗa. Kono o wi 10 ɗi e hoore mum, fa in rumtu, so mi ɗaɓɓi wiide mboɗo yiiloyo ɗum irtisafan siiɓaani. Hay so dañde 5000, cikkata ma taw rumtu ɗaɓɓumi sa'ba ko ɓuri sattude, al muntasa ɗaɓɓere. Ɗeɓata dañde ma joomum ɗeɓa maayde.